بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وصحابته الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ka deftere men Fiqhu Sunna li Sayyid Sabiq, ka juzu arano. Toujours ɗen ka fii jawle. O inni wa fi sabilillahi, sabilillahi at-tariqu al-musilu ila mardatihi min al-ilmi wal amali, wa jumhur ulama ala anna al-murada bihi huna al-ghazwu. O wi'i, jeeɗiɗaɓun ɗum, wa fi sabilillahi, ko fii laawol Allah subhanahu wa ta'ala ngol. Sabilillahi, laawol Allah ngol, at-tariqu, ko laawol, al-musilu, hewtinayngol, ila mardatihi, e welayee Allah subhanahu wa ta'ala, min al-ilmi, immorde e ganndal ngal, wal amali, e golle ɗen. Wa jumhurul ulama, ɓurɓe heewde e karamokooɓe ɓen kadi, ɓe yaari ala anna al murada, ko faandaa bihi e muɗum huna al ghazwu. Nde toujours ko fii jakkaaji ɗin, senndugo jakkaaji ɗin ɗen. Jooni non nder ɓen jeetato, pecce jeetati wiyaaɓe ɓen ka fi sabilillah. Ɓurɓe non heewde e karamokooɓe ɓen, wonaa fow de, si ɓe inni jumhuru al ulama, ɗon haray naa fow yaari ɗum. Ko ɓurɓe heewde ɓen yaari ala anna al murada, ko faandaa bihi e wa sabilillahi ɗo huna al ghazwu. Ko fii ittango haɓoyo ɓen jihandi. Wa anna sahama sabilillahi yu'ta lil mutawwi'ina min al ghuzati. Wonde geɓal ɓe haɓa ɓe hingol laawol no ɓantoro, yu'ta no jonne lil mutawwi'ina, ɓe waɗɓe hoore mum volontaire, min al ghazat, immorde e haɓooɓe. Aɗa waɗan hoɗonte yahugol haɓugol hare nden. Ɗum allazina ɓe laysa lahum, laatinaaki ɓe marattab, wiyetee kon soldu. Ɓe mara kamɓe soldu minal dawlati e laamateeri. Ɓe mara geɓal. Asalan laamu ngun jogaaki ko jonnooɓe. Kamɓe ko volontaire waltagol tun diina kan jooni, fii ka yaara yeeso. Kamɓe kadi ɓe ittante hare. Fa haula ɓee ɗoo lahum no ɓe sahmu minal zakati, geɓal ittaniiɗe zakka on. Ɓe ittante geɓal ka zakka, yu'tawnahu, ɓe jonnite ɗum, sawa'an no fota kanu ɓe laatike minal aghniyai, ɓen waɗɓe ɗum volontaire hoore mum, foti ko alɗuɓe, amil fuqara'i maa ko waasuɓe. Anndi fii diina kan, hollaaka ɗum patron yahata. O anndi patron, kamɓe fewde on say, fii diina kan si memminaama, haray wonki no foygiti fii diina Allah kan subhanahu. Ɓe wakkili maayugol fii Allah, haray ko ɗum ɓe welata ɓe kamɓe kadi. Jooni ko fii laawol Allah on tigi maayi. O wi'i, amil fuqara'i, maa hara ko waasuɓe. No fota ter. Wa qad taqaddama, gonɗi yawtino, maa ɗum ardinoke hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam on. Sallallahu alaihi wasallam ko maaki ɗo, la tahillu, dagotaako, as-sadaqatu. Sadaka on dagantaako li ghani ngalo, illa li khamsatin, ko na njowo. Al ghazi, yahuɗo hare on, o haɓoyi fii laawol Allah, fi sabilillah, fii laawol Allah ngol no ɓantoro. Oɗo hay ko ngalo, o hettante geɓal makko. Ilah. Dina o fof ɓe woni ko mahallu sahi ɗon ɓe addi ɗo. O wi'i, wal hajju, hajji on, laysa min sabilillahi, wonaali e laawol Allah on, allati ngol tusrafu fiha zakat, eno ittane zakka. Ko laawol Allah kono na en ɗon wi'a ɗo. Li annahu mafrudun, sabu ɗum ɗon ko farla ɗum, alal mustati'i, e on hattanɗo. Ko engagé ɗo, o anndi hattanay kon ɗon yahta. Na ala kate ma to yahe Makka. Kay noon, o anndi Allah on daali, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Wata wonki wo, ko ina taga makki on. Duna ghayrihi, di ko ina o hajjunkejo. O fi tafsir Al-Manar, woni e firo nde ɗo deftere, yajuusu no dago asarfu, firlutugol, min haja sahmi ngal ɗo geɓal ala ta'amini e hollugol turqil hajji, laawi hajju ɗin. Wa tawfir e timmingol alma ndiyan ɗan, hutorte kon ka hajju ton. Wal ghaza e ñaamete o. Wa asbabil sihat e sababu cellal ngal lil hajjaj, lil hujjaj nande hajjoɓe. No sella ka financement waɗe, ɗaɓɓa gardi, laawol ngol waɗa no kippa, fii ko programme on ƴette, wano ñaameteeji kadi no sella kadi wokka jonne, fii ko wallitore ton ɗen, e ndi'e ɗen fof ko nande e muɗum, e fii ko hen ɗum, wa asbabi siha, e ko watta ko sabuji cellal ngal. Jonna ka labutaneji, sooda lekkele fii ko yimɓe pikira ɓe, e ko nande e muɗum. Ijin, lil hujjaj. In lam yujadu, o si heɓaka noon, li zalika, wonande ɗum ɗon noon, masrafun akhar, financement ngo. So tawi financement ngo heɓaki, ko ɗum ɗon waɗane, wa fihi, koye muɗum, wa fi sabilillahi kadi, hareno ɗon kadi fi lawol Allah, wa huwa yasmal no mofti, sa'iral masalihi, dendagal naforeji ɗin, asar'iyati ka sariyankoji al amati huɓutuɗi ɗin, allati ɗin hiya milaku amri dini, ko ɗi woni ko jeyti fiyake dina o, wa dawlati e lamateri ndin. O inni, o awalu arano majji, o awlaha, e ko ɓuri hande majji bi taqdim adorgol, al istidad, ko heɓilangol lil harbi nde ɗo hare. Parce que ko so tawi no ɓutti, goɗɗo yaha, inna yaha e Makka toon. So tawi woni toon no sakka ay ɓen no commandi toon, laawol ngol hentinaaka. Alay ko ɗon to, duwa financé taw fino ɗon hentoro. Ka fi bonno o sino e nokku on. So tawi tun bonno wono e nokku on, lorrowo, are wawatake, hoɗa e wona, hoolare ala. No wawi defowo joni yeeya. O addi ka marché, goɗɗo ɗon na, "Ko ñamete on kella." Taw ñaama ɗum moƴƴa few, manno. Hodde ñamete on, kala nana ɗon na, "A yaar nokku go nani." Andi on ɗon tanki itta ka ɗon oya marsinta. Ma aybinowo ko yeeyata, ko sena ñamete on, ay, sa goɗɗo adɗon ko yeeyete. Yimɓe no faala, goɗɗo ari ɗon dari ke e aybingol. Sodataake goy. Yaake ɗo kazalika, tanki ɗum on lora ɗon ittaka toon. Ala ko ɗum woni taw, ko haala kon adoyde ittugol ɗum ɗon. Wasi ɓe ndu wa awaluha, wa awlaha, aran mo ko ɓuri hande muɗum bi taqdim adorgo, al istidad, ko heɓinagol lil harbi nde ɗo hare, bi sira silah, sabu sodugol alaji haɓirɗe ɗin. Wa akhziyati al jundi, e ko min to ɓe ñamata, ko mbana hendu ɓe ñamata. Sawno wodno ko moccete on ti ñama. Ara on ti hara ñamari. Ara no gollirede goy. Ara buyno honji kon ko mocce, sa mocci ɗon hare a haari. Ɓe go gollata ana goy kadi. Bano honji ɗum ɗon. Joni noon, goɗɗo haɓi wosmo wela. Ko ɗum ɓe to ɗen ɓurdi jama on. Amérique ɓa kamɓe golluno, ɓe wakkili ha joni ɓeyde golle. Kala faale yaade ka maɓɓe. Ɓe welaka to, moɓe haɓi duware no huli ha, taɓe waɗi ɓe embargo. Taɓe ɗum gaddande ɓe ko wallidoro. Ha? Donc, min nede ko ni, ko ni, kono kamɓe carburant hay lelli ɗo wona e duuɓi, hare kamɓe ɓe ƴoogi addi ka maɓɓe toon ɗen. Programme uji, ko fii ko ɓooyoyta affaire noon. Ayo, goɗɗo ko maddo leso mara ñamete hare no manki. Joni noon fii ñameteji ko jundi ko le heyɗoɗo min teɓe yoɓorto kon ko hare. Wa akhziyati al jundi. Wa adawati an naqli. E martiyeji transporté ɗon. Foti ko avion je, foti ko otoje, ko yarte, foti ko laaɗe, ɗum kadi ko sotte ɗum. Parce que leydi si mara ɗum heɓilaki fii ɗum, an kale problème. Si memini ko guerre on, goɗɗo arani ɓe, ɓe wawata huɓindade. Wasi haala ka haala meɗen, wona ñande guriwal bare ne ete. Pulaji ɗi lugguɗi, wona ñande guriwal, o ɓeyna hippo, nande ñande bare ne ete. Ɓeyne kadi, ɓuru andete si nete tonte. Ande ko nete ɗe woni a jinde, anda ko ma ɗum, so tawi ko ñande tontugo laɓɓata ɓuruɗe ndaara ka nete woni, a yahi ka heɓata nete on. A andata ɓuruji ɗen, jinde anda konto neteji ɗen, har ñande tonta, andi ka yara. Wano ɗin piiji fof ko pulaji maniɗi. Wano ɗin en innugo joni giggol e taka kono si ɗuytike, No anndo. Mo welluɗa on, si a yi tun ɗuytike, annde ɗuytike. Etaka noon de. Jooni no waɗa waate outils an naqli, transport ɗon, ko transport on, ko ittete kon jooni, ko yimɓe ɓe naɓirte kon. Ɗum ko heɓiltee ɗum. Wa tajhiz, heblugol kadi al ghuzat, haɓooɓe ɓen. Ɗum ɗon fof ko ɗaɓɓetee ɗum. Ɗum ɗon fof ko ka jawde iwata. Walakin kono, allazi yujahhizu bihi al ghazi ya'udu ba'da al harbi ila baytil mal. Walakin kono, allazi, ɗe jawle yujahhazu bihi, ɗe no heɓile al ghazi, wonande hono o, ya'udu no rutto ba'da al harbi, ɓaawo hare nden, ila baytil mali. Walakin kono allazi yujahhazu bihi al ghazi ya'udu no arta ba'da al harbi, ɓaawo hare nden, ila baytil mali, faade ka suudu jawdi ndin. In kana, si laatike mimma yabqa kon kono heddo. Walla si financement on, ko versa kon fii financement on, si tawi woni ɓe financama haa lutti, wona soldat ɓen ton jooni, tati ko aldugol kadi honto, si tawi julɓe no mari ka mawɓe jawle, nder jawdi banque julɓe ɓen, ko ɗon ndi artata. Jawdi ndin ko ɗon artete kadi. Yabqa heddano, heddo hannde kadi kas silahi wona soodugol aalaaji. Hare, aalaaji hare ɗen, wal khayli, ɗaɓɓugol pucci, on sey ko ɗum ɗum. Wa ghayri zalika, ko ina ɗum. Ana sigere waɗi a ɗaɓɓi puccu yawgol ton ɗen. Ɗum tan feƴƴino. Yaarugol puccu hareji. A wonay ɗo waɗen lanca saare, hakkunde maaro no teemeɗɗe ma guluuje. Ko ɗum ɗum naaro maaki ekkite fampagol ngo, sabu na doole ga fampagol woni. On fampagol ko fii ɗen missile je ɓe signali, on sey ɗum anndaaka. Hannde kala mo mara ɗen fambeteeɗe, hare o teddaagoy. O tawi kadi ka fotta toon yewtugol, puisque doole ala. Hay. Ekkite fampagol, fampagol ngol doole ɗen ko ɗum woni. Kono konte ko ekkitoɗa ɗum heɓa jawdi, mara jawdi. A préparaka. An toujours ko an ma ko seɓe maaro ñaama. E ko nande ɗum. La. Naam, o wi'i noon, wa ghayri zalika, ko wona ɗum noon kadi. Li annahu ko woni la yumlikuhu daiman. La yamlikuhu daiman bi sifatil ghazwi allati qamat bihi. La yumlikuhu, jettita ɗum daiman duumaade bi sifati, sifal ghazwi, hare allati nden qamat bihi nde o darani. Bal ko woni yastamiluhu, mo golta ɗum fi sabilillah, fi laawol Allah no ɓantoro, o yabqa heddo ba'da zawali tilkal sifati, ɓaawo yigol o sifa minhu, e mum, fi sabilillah, fi laawol Allah ngol, bi khilafi no lundi noon al faqir baaso on, wal amili alayha, wal amili alayha gollo fi jakka on ton. Calculoɓe jakka ɓen lima, andi ɓe acciti golle hokki fi mum. Wal gharimi, on ñawliɗo. Ñamale kadi jangin fi majji ɓaawo to. O namigol o yaha dettude porto ɓe machine wa, ɓen arta ɗo, ñawlo arta jooɗo ɗo, ɓen noon kanko yoɓoyta ɗe ñamale. Mawɗo si ɗum innama. Si ɗum wiyama ko ɗum watte. O calcule mbele njula ko ñawli ɓen hannde. A tawi ɗuuɗi de. Duguɓe suuɗi e ronkuɓe ko heɓira, e perduɓe ara. Te parce que kadi ñawli ara tippita toon, heɓita toon linsere. Ko ñakkigol diina kam, to minen so julɓe mbaɗi ɗum. Ɗen o ñamaali noon, o yoɓoye ɗegoy. Ayo. Ina noon ko ga. O inni wal amili alayha, ɗum woni golloɓe ɓen fii oɗo jakka, wal gharim e ñawliɓe, on neɗɗo ñawliɗo, wal muallafi. E ɓen wowinteɓe ɓerɗe mum. Neɗɗo wowinteɗo ɓerɗe mum ka diina. Ibn sabil, e ɓiɓɓe laawi. Fa innahum kamɓe la yarudduna ma akhazu ba'da faqdi as-sifati. Fa innahum kamɓe la yarudduna, ɓe ruttata ma akhazu kon ko ɓe hendi, kon ko ɓe ba'da faqdi sifati, ɓaawo waasede sifa on, allati on sifa akhazu biha, o ɓe nangiri sabu muɗum, o ɓe hendori sabu mum. Wa yadkhulu fi umumihi, ɗum no naata ko huɓɓiti e muɗum, insa'u fuɗɗugol al mustasfiyat, darnugol labutaniji. Al askariya, mintere ɓe ñawndoto ɗon. Wa kaza ko ɗum kadi al khairiyati al amma, moƴƴireji huɓuɗi. On andi moƴƴireji saɗa. An laala maaki noon. Al khairu kasirun wa qalilun fa'iluhu. Wa isra'u atruqi, ko ɗum woni e yanñugol laawi, ko ɗum moƴƴingol laawi, wa ta'biduha, e waɗugol goudron e majji. Goudrongol laawi ɗin. Ɗum no andi fof no finance, hoto jini e financement jano. O andi goudrongol laawol naa ko weli fi. Sina laamu ngu, ma ɗum société jani ɗin. Ko ma on ɗa patron sa naati e ɗum, jawle ma ɗen. A taway ɗe hunnanta. Wa maddul khututi al hadidiya al askariya. E fontugol o ɗeeraaje, ɗi mintere ɗon. Lat tijarati, wona pijulaaga, min hano muɗum binawol bawarij al mudarriati. Moƴƴingol ɗi aalaji, ara ko aalaji, ara si a pelli ɗi naatata. Ara kanji ɗi fellay, ɗi bombay. Amanatid. No fof ko façon ji aalaji, wa tayyarat, ɗi avion je de guerre, al harbiya, wal khusun, e moƴƴingol kadi, e tataji. Kuuruji, on andi ɓe Iran ɓe, kamɓe moƴƴinano ɗum. On andi seede muɗum leydi Tustar ndin, ɗum ɓe sakkiti naato julɓe ngadi sakkiti, ɓe nangi ɗon Hurmuzan, ɗon hari kuurno ɗon, ɗe ɓe wonno. Abu Musa al-Ash'ari, ko ɓen noon Sayyidina Umaru imminno woni hoore batan yahnooɓe toon ɓe. Kon kanko kumani no yahnooɓe ɗum, kanko no feejude. On andi ɓe neeɓu noon, ɓe andaali kon to rewete. Jooni noon ɓe waɗi kuuru, kuuru moolanaaɗo, waɗi kadi heen ɗum fooseji ley, anta ka naatira, sina a holla. Waɗi haa ɓe waawi naatde toon, ko ɓayri kanko Hurmuzan, o haɓidi wonɓe toon ɓe, hikkonde makko ɓe. Ko goɗɗo o waɗi koto mum. O ƴetti ɓe nguli koto makko ɗum. O ƴetti jawle hokku mo, o waali hoore majje. Kanko kadi noon, ila nden ñande o huli. O anndi o windi e lettre o waɗi e ndagawal fampi ko Abu Musa en, Ash'ari ko ɓe kempi ɗon. Kadi ronku feƴƴuɗi. O windi ka lettre toon ɗen, o suɓike hoolaare maɓɓe ndi jampa mo o wondi on. Jooni haray o ƴettan mo hoolaare yandi, o wallay ɓe. On tuma no ɓe kadi windi jaabiti, ɓe ƴettani mo hoolaare. Ɓa tawi on tawi foni fenugol ala. On tuma no aroy kadi ɓe jemma, o holli e laawol kon to rewrete ko ɓe naati. On ɗon holluno haa ɓe naati, ɓa ɓe haɓidi. Tawi kamɓe ɓe anndi no moƴƴingol, e ɗiɗo ɗen kuuruuji. On anndi jiya wonde na hannde kadi ko anndi to ɓe waawi hare. Salman al Farisi ɗon anndi kanko joppi noppingol ɗo poosol Madina Munawwara. Ɓurɓe heewde karma ko maara fof ko ɗum fottani wonde kanko o wolannooɓe ɗum. Nulaaɗo sallam moƴƴini feere ɓe maaki waɗen ɗum. Ɓaawo inni si hoɗal poosol ɓe si ari ko ɗo ɓe naatatan tawi. Ɗum ɗon fof no holli ko waawnooɓe hare moƴƴe, annduɓe kadi hare ila ko neeɓi. Ko ɗum waɗi Abu Sufyan ɓaawo ɓe ardi ɗon ɗen tigi, ka waynooɗo ɓe poosol ngol. Ɓaawo ɗum ɗum inni, o nani koy. O Muhammad no wondi ga e woɓɓe goo, hara na Arabu ɓen. O enen Arabu en anndaa ɗum ɗo. Enen Arabu en anndaa ɗum ɗo, mo jeyi gaal en, anndinɓe ɗum ɗo. O yeetima fii ɗum. Jooni noon wal khanadiq, e waɗugol ɗi pooseeji. Amin ahammi nde jeyaa ko ɓuri himmude, ma yunfaqu fi sabilillahi, kon kono financé fii laawol Allah no ɓantoro. Fi zamanina, zamanu men haza ngu ɗo, e idadu addu'ati, heblugol ɓee ɗo noddaaɓe ila, noddooɓe ila al islam faa diina kam. Wa irsalihim, e nulugol ɓe ila biladil kuffar, ka leyɗe heferaaɓe, immingol ɓe toon. Kono hato ñiɗe financement molnaaɗo. On jooni enen ɗo, o lundi ɗo na waɗeede, ko waawɗo yimude o, nanta no hokka otowal, ma no jonna leydi, ma no hokka suudu. Suusina yimɓe ɓen fii yimugol. So tawii no goɗɗo hunjike Qur'an ɗo, ma hunjike mas'alaaji mara tigi mo anndi fii mum, ka diini, on ɗon yeenaama so ɗi piiji, o okkaama laamu ngu jonni ɓe, encourage yimɓe wakkilagol fii ɗo kaala o diina haray. Haray fa kasa. Jooni no heblugol noon ɓee ɗo du'aat, haray na jawdi sama kala watte fii muɗum. Ɗum woni, ko ɗum woni ɗo ɗen, amin a hamme jooni ko no jeyaa ko ɓuri wonde important, himme, ma yunfaqu fi sabilillahi, ko ngo nafte fii laawol Allah no ɓantoro, fi zamanina haza, ngo zaman men ɗo, idadu du'aat, heblugol ɓe noddanooɓe ilal islam, waɗa islam on. Wa irsalihim, e immingol ɓe, ila biladi kuffari, ka leyɗe heferaaɓe, noddoya toon. Nani kala julde wonde nodde fottoɓe ɗum wona waajeede, ala yaneede ɓeya toon. Min qabli ko atti jam'iyatin, e min qibali o telema. Jam'iyatin dente dente, munazamatin yuɓɓaɗe, tumidduhum bil malil kafi. Laamu ngu ɓeydira ɓe jawle yonooje. Jooni noon, ɓe nde fedde ɓe inte ɓe mo daakila. Ko ɗum fof ɓe inta hijibiiji. Ɓe saboti ko o ɓe inna hijibiiji, hijibiiji ɗin. Suufiiji ɗin. Ɗum kaari en kaariji ɗin. Jooni noon, no fanɗi mo rewraade ka ɗon. A rewraade ka dente ɗo woore, rewɗo jannima. Ɓaa ko tawa ka, final tawi no gande. Ko ɗum dentu ar, ko ngaren heɓal ka, ko ngari, si ko ngari. Ayi, ko min qibali jam'iyati munazamati, ka jam'iyaaji yuɓɓaaɗi. Tumidduhum bil mali, ɓe ɓeydire hen ɗum jawle alkaafi yonayɗe. Nde tawno noon, yawɗo da'awa, o yaadi otoji satta piriije, o cippike toon, ɓe anndi o no mari, kanka tigi o okki yimɓe haani ɓe okkeede ɓen toon, fewjooɓe toon ɓen. O yenne fii Islaamu yaaru, ɗum yenugol ɗen bannge ɗon ella alaa ɗum. Fii Islaamu yaaru yeeso, ko maslaha haray. Jonna ɓen ɗon jawle ɗen, si ɓe waɗi daawa ina jooni, ko ɓe huunde wootere. Ɗon hay so o jaɓaali naatude, o saltaako yimɓe naata. Ɓaare hannde kadi o anndi ɓee ɗo diina kan, o okkay. Kono ɓuyɗo ko notti sunna hannde, hare no mari moyen moƴƴa, kono jaɓataa waɗde financement fii diina kan. Ko tuma wujja o ma goɗɗum ko waɗi annda jaano marno jawle buy. Kama yaf'aluhu al-kuffar, wono huwitano heeferaaɓe ɓen kadi. Keɓe no ko ɗum waɗde ka men ga. Min nasri dinin fii sabu diina maɓɓe kam. Kamɓe ɓe waɗde ɗum haa ka Fuuta Jallo ka men toon. Annduɓe no anndi, ɓe anndaa ɓe kadi no, ɓe anndaa ɓe yo anndu. Ɗum no waɗde. Ɗi ONG ji ɓe watta ɗo ɗen fii okkugol yimɓe ɗum. Ɗum fof ko fii fooɗugol ɓe, inugol ɓe no okka. Wa yadkhulu fihi an-nafaqatu ala al-madaris. No naata e muɗum financugol ala al-madaris, ka l'école ji. Lil ulumi fii ɗe gannde shar'iyya, sariyankoje ɗen. Wa hiya, wa ghayriha e goɗɗum ko ina ɗum mimma taqumu bihi al-maslahatu al-amma, kon kono darano nafoore huɓutunde nden. Wa fi hadhihi al-halati, woni alhaali oɗen yu'ta min hana jonni muɗum muallimu hadhihi al-madaris, janno ɓen ka l'école ji ton. Parce que so jannoowo jonnaama jawle ɗen, hara ɓittora fii dépense makko on, o sarhe ɓuri ko woni ko sarhude. O anndi, ono yettoɓe yaa ɓen wootuɓe ɓen, joni leɗɗe araba, si woni lewru maayi ɓe jonnaaka, hito ngon nanta ko moƴƴagoy. Hito ngon towataa. Jooni noon, si tawi woni jawle no toon, no jonneede e muɗum, anndi ko sarha e ɓuri ko tañina ɗo, feƴƴeno ko no yo yiite ceeɗu. Do hosuɗa on ɗo yewte ɗum, na e jaka ɓe no janngi nan. Sarha e moƴƴa. Ma daamu fodde ɓe duumi, yo adduna wazaifahum, ɗan ɓe tottude golleeli maɓɓe ɗin. Almasru'ati, sar'inaaɓe ɗin, allati yanqati'una biha, ɗin ɗi ɓe taƴi golle mum, hukku kippi fii mum, an kasbi akhara, kay fakkita ko golle goo. Masalan, ko ɗum ɓe kippi kamɓe, na njuloyaagal, na remugol, ko janngugol ngol. Kamɓe kadi ɓe okke ko yonata. O anndi wona lekkol e jannoɓe goo, kala janno hoore jonna oto. Jonna oto ko yaara. Na aɗa yoɓi ko paas ma ɗum. Nokkeeli goo. Wala yu'ta. Par exemple, ɓen no ɓuri fof golle. Ko ɓen woni jannude yimɓe ɓe, jannude, jannoɓe ɓen. Ko golle ɗo jokki ɗen, golle sooɓeje, tanki leydi koye avance ma janngoɓe heɓo, ma jannoɓe heɓo, janngoɓe kadi heɓo. Si jannaaka leydi ndin haray ndi wumi. Wala yu'ta alimun ghaniyun li ajali ilmihi. O jonnetaake ngalo, ganndo ngalo, fii ganndal makko ngal. Wa in kana yufidu nasa bihi, wa in kana, so laatike yufidu nasa, so tawi no faamina yimɓe ɓen, no nafta yimɓe ɓen bihi e makko, intaha. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Leer on sansi ɗum. Waɗe maande, ko ɗum ɓuri moƴƴude. Dare page 62. Page 62. Awa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Summa salatu wa salamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima allamtana wa zidna ilma. Ko defte meɗen, Fathul Majid, Sharhu Kitabut Tawhid. Naam. Ñanden ko daruɗen, inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun. Min tawri baaɓe alaaɓe am ɓen e hoore diina. Menen, koko ɓe jokki kon, ko ɗum min jokki hannde kadi. Ko ɓen min ñentinta, min ƴeɓɓata goɗɗum ngo. Ɗum noon, ngol konngol, ngol neeɓi ka fuɗɗigol, ko ha, ton sikko ngol, ngol acci haa jooni, ngol no jokka, ngol jokketele kadi. On tawi tawi. Wa hina izin, saanga on sa'i, fala munafat, ala ko riwindiri baynal ahadis, hakkunde hadisaaje ɗen. Fa innahu kun iza qalaha, si o wi'i ngol ɗo konngol bi ikhlasin, no laaɓiri, ɗum ko kalimatu shahada on. Wa yaqinan, e yenanede, tam, yenanede timmunde, lam yakun fi hazihi al hal musirran. O laataaki o ɗo alhaali duumiiɗo ala zambin e zunubu aslan few. Wa inna kamal ikhlasihi, anndu timmugol laɓɓingol makko, wa yaqinihi, pellital makko ngal. Yujibu, no waɗɗini, an yakuna, laatol, an yakuna Allahu ahabba ilayhi. An yakuna Allahu, nde Allah to ahabba ilayhi, ɓura yiɗeede makko, min kulli shay'in, nde kala huunde. Fa iza on say la yabqa, heddotaako fi qalbi, ka ɓernde makko, iradatun, faanunde, lima harrama Allah, e kon ko Allah on harmini. Wala karahatan, wona añugo kadi, wala karahatan lima amara Allah kadi, wona añugo kon ko Allah o yamiri. Wa haza huwa allazi, o woni on, yahrumu ala nar, o no harmani yiite ngen sunnugol mo. Wa in kanat lahu zunubun, si tawi laatike mo junubaaji, qabla zalika, ko ati ɗum, hay si laatike junubaaji ko ati ɗum ɗon, fa inna haza al iman, ngal ɗo gomɗinal, wa haza al ikhlas, e ngol ɗo laɓɓingol, wa hazi tawba, e oɗo tuubuɓe, wa hazi al mahabba, e ngol ɗo giggol, wa haza al yaqin, e ngal ɗo pellital, la tatruku lahu, accanta neɗɗo on zamban, zunubu, illa muhiya anhu, ko ina mehante mo, mehete makko kama yamhuwa, wano mehirta allaylu, jemma on, annahara, ngal ɗo ñallal. Aslan, so jemma ari, ñalawma hooti. Ma so ñalawma kadi ari, jemma yehi. Kama yamhul layla annaharu. Kama yamhal layla, wano mehirta jemma on, annaharu, ñalawma on. Fa iza qala, so wiingol ala wajhil kamal, e hoore timmal, almani, timmande haɗunde min na sirk, immorde sirk, al akbar, ɓurɗo janɗude on, wal asghar, toso ko on, fa haza khayru musir, oɗo na duumiɗo, ala zambin, e zunubu kañum en aslan few. Wa yughfar lahu, mo yaafane, wa yahrumu ala nar, no harmi makko yiitingo sunugol. So no harmani mo naatugol yiite, o naata yiite. Wa in qala, so wiingol ala wajhi, e yeeso, khalasa bihi min ashirk al akbar. Wa in qala, so wiingol ala wajhin khalas, yeeso laaɓugo bihi. Masalan, yeeso makko nan no laaɓi e muɗum min ashirki, sirku al akbar, sirku mawɗo on. Sirku ɓurɗo mawɗo on, duna al asghar, har nata sokon. Wa lam ya'ti ba'daha ara waddali ɓaawo maggol bima yunaqidu, ko lundi zalika, ko adino kon wowlude. Wa hazihil hasanatu, ɗe ɗo moƴƴere, la yuqawimuha, dartotako nde shay'un, hay e hunde, mina sayyi'ati, boneji ɗin. O rajjihu biha, mo jiccitira e ngol ɗo mizanal hasanat. Peese makko moƴƴe ɗen, ara toway, masalan, jolte ɓuri peese jande, masalan, ɗe peese bonɗi ɗin. Moƴƴe makko ɗin peese bonɗi ɗin, haray kama fi hadis, ono ardi hadis al bataqa, hadis bataqa on, o yarmu har mela naare yite ngen, walakin kono, yanqusu darajatahu, daraja makko ne ɗusti, fil jannati, ka aljanna, bi qadri embere zunubihi, zunubaji makko ɗin. En anndino hannde janngino hadis bitaqa on ɓaawo to. Kalimatu la ilaha illallah on peese kala huunde. So ɗum ardoyaama tawi kono laaɓiri o wooli. Peese kala ko waɗa e balance. Wa haza bi khilaf, ɗum no lundi min man rajahat, on mo jisti sayyi'atuhu, boneji mum ɗin, ɗiɗo ɗi peesi bi hasanati, moƴƴi makko ɗin. Wa mata, on ɗon o maayi, musirran, ko duumiɗo, ala zalika, e ɗum ɗon, fa innahu, no on ɗon, istawjabu nar, mo waɗɗi, no waɗɗi mo naat ko yiite. Wa in qala la ilaha illallah, wa khalasa biha min ashirk al akbar, walakinnahu lam yamut ala zalik. O inni wa in qala, so wi la ilaha illallah, wa khalasa biha, o laaɓire sabu ngol ɗon min ashirk, immorde shirk on, al akbar ɓuron janɗo ɗon. Walakinnahu, kono kanko, lam yamut ala zalika, raw ma yaale hoore ɗum ɗon, bal koni ata o ari, baada o addi ɓaawo on la ilaha illallah, o laaɓuɗo ɗon bi sayyi'at, boneji, rajihat, ala hasanati tawhidihi. Ɗiɗo jisti e hoore moƴƴe tawhidi ko arduno kon. Wa innahu, no on ɗon, fi haali qawliha, alhaali worgol ngol ɗo konngol, kana mukhlisan. O laati ko laɓɓinɗo, lakinnahu, kono kanko, ata o addi bi zunubin, zunubaji, aw hanat, ɗin ɗo lo'ini, zalika tawhid, ndin tawhidi, wal ikhlas, e ngol laɓɓingol ɗon. Fa adafatuhu, ɗum ɗon lo'ini mo. Wa qawiyat nar azunub. Tiiɗani yiite ngen zunubaji makko ɗin. Ɗum waɗi hawnaati yiite, hatta haragat zalika, bi khilafil mukhlis. Hatta hurigat, haragat zalika. Haa ɗiɗo ɗi waɗi neɗɗo on, ɗi sunni mo. Bi khilaf no lundi al mukhlis. Al mukhlis. Al mukhlisu, ay mo setti o al mukhlisu, laɓɓinɗo, al mustayqin, yananaɗo on. Wa inna hasanatahu. Sabu moƴƴi makko ɗin, la takun, la taku illa rajihatun, ɗiɗo, ko na, ko jistuɗi, ɗi peesuɗi ala sayyiati, boneji makko ɗin. Wala yakun, la taku, oɗo na taku musirran, duumiɗo ala sayyiati, boneji. Fa in mata ala zalika, so maayi hoore ɗum ɗo, kanko dakhala al jannata, ko naato aljanna. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyyina wa sallam. Qur'an o. Hannde ko haɓe suuni. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا وإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون. Law o daali. Hafizu, reene, ala salawati, e ɗe julɗe fof majje. Wa salawati wusta, julde hakkundeere nde. Nden noon o addi takhsis, o hertini nden ɗon e ɗe heddiɗe. Fof noon laawa welsindude ko hakkundeere nden ko reeno, ko reeno dal on calde feƴƴira on. Julon ka fewndo waktu mayre. O ɓeyni ko alansara on e subaka on. Wiyete bardayni, salatu bardayni. Kono noon ko ɓuri yaareede ko alansara on. Arma ko ɓe heewɓe ko alansara on wi salatu wusta. Wa qumu, darane lillahi Allah ganitina ko yankiniɓe. Zaid bun Aslama, ɓe maaki hari ɓe woodayno ɓe ka nder julde. Ka waawi ɗo cippino. Hannde kadi ɓe acciti wolde. Kala darno, "Wa qumu lillahi qanitina." Ɓe acciti wolde ka nder julde. Hari ɓe sownode toon. Ɗawane Allah ko yankiniɓe, ko on toɗɗiniɓe. Andi ko ngal ɓe fota, Fuuta Jalon. Ko on toɗɗiniɓe. Musulam ɓe maana muɗum ko yankiniɓe, wonande Allah on. Ɗum woni laawonti wolu goɗɗum ngo sona ko yewti ka julde. Fa in khiftum, so on huli noon ayɓe ɓen. Wa rijalan, juule kon seppoɓe, aw rukbana ma kon waɗɗiɓe. Ayi, Islamu kana hunde wotere adata, ko ɗum ɗo ma ɗum ɗa. Ɗum holli Islamu ko newi ɗum. Fa iza amintum, so on hoolike, on daɗi ayɓe ɓen, fazkurullah, jante Allah, kama allamakum, no andiniri on noon. Ma lam takunu, ko laatinoki ta'lamuna, ɗon annduno. Ko atti o anndinde on. Wallazina ɓen, yutawaffawna, ɓe no maaya, wonki mum no ƴette, wonkinji mum no ƴette min koye moɗon, wa yazaruna, ɓe acci azwajan, sonnaaɓe. Wasiyatan, wasiyanaɓe li azwajihim, moodi maɓɓe. Mata'an, dakmutugol ɓe ilal hawli, haa hitaande, accugol dépense maɓɓe on. Ɓornateeri maɓɓe ndin. E ko yowiti maɓɓe fof, telen ma foti ko ɓe ñawndire, so ɓe nawni fof, accete. Gayra ikhrajin, ko alda yaltingol ɓe. Kono waawi ɗo ɗen ko bontiraaɗo sabu eddatu wafaatu on. Hari goɗɗo si feƴƴini, hono lawnu, aray, o wonay ɗon hitaande taw, ka moodi makko acci mo ɗon. Jooni noon ɓaa noon ɓortaama, ɗum ko lebbi 4 e balɗe 10, jumma on heddino toon. Ɗum ɓorti ɗum oɗo aaya. Fa in kharajna, so ɓe yaltani hoore maɓɓe. Allah yaltinaaɓe, fala junaha alaykum. Aray, on bakkatu fawaaki on. Sabu hen ɗum, na onon waɗi ɓe yalti. Fi ma fa'alna, ko ɓe huwi fi anfusihinna, e wonkiji maɓɓe. Ay, fawaaki on onon. Min ma'rufin, immorde no moƴƴiri, walla azizun, ko foolo laamu, hakimun, ko ñeeño ñaawore makko nden. Walli mutallaqat, no ɗon sonnaaɓe seeɗa, mata on dakmitugol on tigi ma'ruf no moƴƴiri. Haqqan, ɗum ɗo ko joggingal alal muttaqina, hulooɓe Allah ɓen. O dakmitugol ɗo. Koko wiyete ɓaawo to kon, neɗɗo on, so tawi woni o jombi, tawi happanaali on tigi teŋe makko on. Jooni, on serti, on hawtaali ndaɗɗudi. Aray, ko ya yooɓin mo. Ɗum no ko men jojjani, ko dakmitagol, ɗum ko dakmitagol ko ñaamete makko e koltu makko. Ka ñippugol ɓernde makko nde, mbatta e kanka nde o weltaaki, o accita kon, o hollaama tigi tigi on, mette fo. O tañini ko heɓi moodi kon tawi jaka, wona ko miji ko. Jooni ƴetta on, siko walli si marɗa, siko walli si waɗa e conci, marɗa taka mo. Kono noon kadi bil ma'ruf, hara na ya yennude wikku wakkunoɗa. Ɗum ɗo haqqan ko jojjani ko hombo, alal muttaqina, ko hulooɓe Allah ɓen. Ɗo noon, hay si tawi woni an e goɗɗo o wondi kadi haa neeɓi, ɗum ɗo hay sewa ɗum kadi bonanaama. Kazalika, kanum sonnaajo ma on, ɗum jaame neeɓi si sertu ɗon. Kazalika, jantoore ni kay yubayyinullahu, Allah ɓangina ko woni ɗon, o ɓanginana on hen ɗum ayati, ayaji makko ɗen, fii hen ɗum waɗanto no, waɗanto la'allakum taqiluna, fii on haqqil. A heɓon haqqille. Aɗa ɗe ayaji mon, ɗe ayaji janta ɗo na yo wopuɗe ɗe waɗon faale mo. Alam tara, yaali Allah sene faade ɓen kharaju yaltuɓe. Min diyarihim, morde galleeli maɓɓe. No wiye kadi e anndaade. Wa hum ɓe ulufun, ko ɓe guluuje, hadaral mawt, ka hulugol nde ɗo mayde. O ɓenni ko ñaw arno e leydi maɓɓe noon, Bani Israila en. On ɗon, o annabaajo maɓɓe ko no wiyeteno Samuel. On o kan, on o ko Hizqil wiyete. Oya dow to wiyete Samuel, oɗo ko Hizqil wiyete, o ko tellol ma yimɓe 700. Woɓɓe goo wi'i, yalti fiddugol nawnaare nden. On sey nafa qala lahumullahu, Allah wiyani ɓe, muutu, maaye. Ɓe maayi. Summa ɓaawo ɗum, ahyahum, o immintini ɓe. Inna Allah, no Allah, la zu fadlin, ko joom ɓural, ala nasi, dow yimɓe, walakinna, kono, aksara nas, ko ɗuuɗe yimɓe, la yaskuruna, ɓe jarnata nemaji Allah ɗin, ɓe yetta ɗi, watta ɗum. O ko ɗum wasi ɓen si nawnaare ari nokku ta dogu mayde nden, inna jooni nawnaare doga yaha, ala, won ɗon ɗen. Kono si nde heedi wakkati a yawni nawnaare, anda ma taw hiɗi ha naata toon kadi. A won ko wonɗa ɗon, haɓoɗa mo yiɗi Allah. Wa qatilu, haɓe, fi sabilillah, fi ngol laawol Allah, hono ɓantoro, wa'lamu, anndon, anna Allah, no Allah, sami'un, ko nanoowo konnguɗi mon ɗin, alimun, annduɗo anniyeeji mon ɗin. Man zallazi, ko woni on, yuqridu Allah, mo no ñawla hoore mum laafa e Allah, qardan, ñamaande, hasanan, moƴƴere. O yudaifahu, Allah so'indira mo, lahu, wonande ɗum, nde ñamaande, adafan, cowale, cowale, kasiratan, ɗuuɗuɗe, yawmal qiyama, joddi muɗum. Wallahu, Allah, yaqbidu, mo tamarki jiyaaɗo makko on, wa yabsutu, mo yañana jiyaaɗo makko on kadi. Wa ilayhi, ko faade makko, turja'una, ruttorde mon nden on fof muɗum. Alhamdulillahi rabbil alamin.